Yo jam Allah wonda e men heɗitotoɓe tedduɓe en beltorake jonki tippude nde hertana Biɗitol Fulfulde. Biɗitol Fulfulde ko taskara fulfulde e fiiji mum ko nandi toon tolƴami, taalol, baldi, anditanamji, celluka e fina tawaji koriyiɗi maabo luttuɗi. Biɗitol Fulfulde ɗon heɗite haro CRTV Adamawa wetgo hoore biir gilla jamdi 9 e feccere yahango jamdi 9. Heɗitotoɓe tilimɓe mi jaɓɓike on no on poti nder haalirde alkali Yahya. Mi yelo on fuu on yamɓe ko saɗi mon ko tooli ko saɗi mon ko tooli. Arɗo taskara ka'a ɓi liman bañño cometemi. Miɗon wondi e ɓi modibbo, ɓi ballo e modibbo men tedduɗo bi'eteɗo modibbo El Farouk. Janganakuɓe duɗal arɗo jobdi on fuu on jaɓɓama. Min jaɓi jaɓɓama moɗon ka ɓi liman bañño. Heɗitotoɓe tedduɓe yewtere men hande fuɗɗirte toon tolƴami tokkitorte moytol boofi celluka nden timminirte taalol e fiiji mum. ɓi modibbo puɗɗiren bolweteɗe men toon tolƴami. keɗitotoɗo men bi'eteɗo Abdoulhamid gonɗo Ngawhora falde wina diwal Adamawa Cameroun wi'i oɗon nana yoga haaloɓe fulfulde haro Adamawa Cameroun ɗon mbi'a konguɗi ango e amariya ko konguɗi pulfuli ɗi ko sama nder ngewta arande ha kateriɗiraɓe. O wi'i nder fina tawa fulɓe muygal wala sona nyande ɓangal tan teriɗiraɓe giidata. Nyande giidal nga'al debbo wi'a gorum an go woni goram na, gorko bo toon tomo oho min marima. Debbo loro wi'a an mariyam, gorko wi'a mo oho min marima. Wi'ama nder ngewta ka'an konguɗi ango e amariya ƴontina. Allah wo'nan on o yiɗi on laɓɓinanamo so konguɗi ango e amariya ko konguɗi pulfuli. So wona non no ango e amariya mbi'rete e fulfulde. Giɗo men Abdoulhamid yettirama ƴamol tilimgol ngo'ol. ɗuuɗɓe nder haaloɓe fulfulde ɗon tammo konguɗi ango e amariya ko konguɗi pulfuli. ɓe ɗon jogi haala mere ngewta meha. Abokin ango e ƙawa fu fulfulde na? Konguɗi ango e amariya ko konguɗi hausankeji. So konguɗi ango e amariya ko konguɗi pulfuli, no angonci, amarshi, ƙawa e abokin ango bo mbi'irete e fulfulde. No konguɗi ɗi mbi'irete e fulfulde woni ko sokla. Ango ɗon wi'e ɓanɗo haro Adamawa, jombajjo haro Masina, kumanaɗo haro Masina. Amariya bo ɗon wi'e ɓangaɗo haro Adamawa, ɓamaɗo ma bo kurtiɗo haro Masina, jombajjo haro Futatoro. Abokin ango ɗon wi'e jokko'o kewal jokkuɓe ɓe ma bo jokkoɓe ɓe. tokkitoren toon tol ngo'ol ƴamol giɗo men inneteɗo Bobbo Jalalu Baba Hanifa gonɗo Duwala fagguduwo Cameroun. O ƴami noye konguɗi faransaji garanɗi mbi'rete e fulfulde laɓde. Kanji ngoni hôtel, auberge e restaurant. Fodde andal am konguɗi hôtel, auberge e restaurant tafanaka inde tawon. Hôtel ɗon wi'e hôtel haro Adamawa, l'hôtel haro Adamawa, Masina, Futatoro e Futa Jallo. Kono en poti firtirgo konguɗi hôtel e auberge fu kongol weerde nde kewal berle ɗe. Kongol weerde iwi gilla baɗal mumal weergo o weeri ɓe mbeeri. Beerɗo o weerɓe ɓe weerde nde berle ɗe. Restaurant ko suudu ndu nyamdu sooretendu nyamete e mum. Restaurant firtirte nyamrudu ndu kewal nyamru ɗiɗi. So woodi mo Allah andini pirtol konguɗi ɗiɗi fuu en ɗon keɗomo. ɓi modibbo nda ƴamol tokkingol. Giɗo men Babba Faisal gonɗo Ngawdere legal Bamnyanga tati geeyirɗi ƴami noye julnugo nastordu mbewa nga meeɗa rimgo e poola innirte e fulfulde laaɓde. Modibbo bako mi fonda toon taago ƴamol ngo'ol mi yelake andinego ko woni leegal nder bolwaɗe moɗon. Leegal ngal haro Futatoro ko fattude nde haro Adamawa, bangere nde haro Masina, debere nde haro Liberia. Julnugo nastordu e poola ko konguɗi pulfuli laaɓɗi. Julnugo ko remnugo haro Seɓitto Woyla Cameroun, haddugo haro Adamawa,
taadude haro maasina e fuutatoro. Juulnugo o juulni ɓe juulni, juulnuɗo o juulnuɓe ɓe. Konngol nastordu ko moobre julnikon nyande nde kon gartata ci'e saaroji maakon. Konngol poola ko foondu mawndu, foondu ndu keewal pooliɗi, poolel ngel keewal poolonkon, poolum ngum keewal pooloykoy, poolanga keewal pooloko. Mbewanga meɗarim goo ɗon wi'e ɓotanga. Ɓimodibbo en keɓi ɗo ƴami higo men bi'eteeɗo Alhaji Yaawa Husseini Ahijo gonɗo Duwalayel falnde Tiñer diwal Adamawa Cameroun. O ƴami noye derɗiraɓe limteteɓe cendirte e Fulfulde hamɓe ngoni derɗiraɓe hawtuɓe daada tan, derɗiraɓe hawtuɓe baaba tan, e derɗiraɓe hawtuɓe daada e baaba. Derɗiraɓe hawtuɓe daadirawo tan ɗon mbi'e jahdaɓe haro Adamawa nene gotoɓe haro Fuuta Jallo. Derɗiraɓe hawtuɓe baabirawo tan ɗon mbi'e jahdaɓe haro Adamawa baaba gotoɓe haro Fuuta Jallo. Derɗiraɓe hawtuɓe daadirawo e baabirawo ɗon mbi'e jiidaɓe ɓe telal jiidaɗo o. Konguɗi arabinkeji shakik haro Fuuta Jallo, sakike haro Adamawa e Masina, sakiraɗo haro Fuuta Toro e Masina ɗon kutinire. En potayi en bolwa haala Duwalayel nden en kofnayi giɗo men bi'eteɗo Mer Bobbo gonɗo Tiñer falnde Faro e Dewo diwal Adamawa Cameroun. Ɓimodibbo nda ƴamol tokkingol kono ƴamɗo ngol innaka. O ƴami ko ɓuri laabgo hakkunde ƴukre e ƴurde. Ƴukre nde keewal ƴuuke ɗe haro Adamawa, ƴuugere nde keewal ƴuugeje ɗe haro Fuuta Jallo, ƴulde nde keewal ƴulɗe ɗe haro Fuuta Jallo e Fuuta Toro, ƴongo ngo keewal ƴongoji ɗi haro Masina. Ƴukre nde keewal ƴuuke ɗe goɗɗo ƴuuko, konngol ƴuuko ɓaawo moɗindiral alkule waylo wonta ƴukko. Mbi'en goɗɗo ƴukko yimɓe ƴukkuɓe. Ƴurde iwi gilla baɗal ƴurugol haro Fuuta Jallo ko giɗo men Sadio Ba andini en nder saggitorde mum. Pelle e tule hino ƴuri e nokkeli ɗuuɗi e Gine. Ko firti koseje e tondije ɗon ƴuri e nokkuje ɗuuɗe e Gine. Koseje ɗon ƴuri e nokkure, ƴurde ɗon ƴuri e ɓaawo yoga ga'i. Rawnode bolwaɗe men woni ƴukre e ƴurde fuu ko konguɗi pulfuli laaɓɗi tal. Giɗo men Mamman Nour gonɗo Ngawdere legal Sabon ngari ƴami noye Carrefour e riske innirte e Fulfulde laaɓde. Carrefour ɗon wi'e hawritirde laabi haro Adamawa, Fuuta Toro e Fuuta Jallo. Hunde haro Masina, fottirde laabi haro Adamawa, ɗate cele haro Fuuta Jallo. Konngol riske ɗon firtire naware nde haro Fuuta Jallo, farrati haro Masina, joote ɗe haro Adamawa. Ɓimodibbo on gettirama fitol laaɓgo ngo'o. Onon fuu on gettama nonnon heɗitotoɓe men tedduɓe. Tokkitoren bolweteɗe men tabnyikaari, maani, oyaani e wayne. Ɓi ballo ɗuuɗi heewi moble bana kaɓɓole tele ɗon mbaɗe nde weeti fuu nder gure meɗen. Kono famarɓe men ɗuuɗɓe mbawa andingo yimɓe ko hawriɓe. Nonnon ɓe andano siinga konguɗi kaɓɓirteɗi tegal mbi'irete. Ngam majum hande en gaddanan higo en men tabnyikaari, maani, oyaani e wayne yalɗirɓe haro kaɓɓole tegal. Ɓi ballo puɗɗiren tabnyol kaari. Kaari wi'i tele ɗiɗi haɓɓata. Boofi noye mbawɗen moytango kaari nder wolde mum? Boofi ɗiɗi kawruɗi dow konngol gotol moytanten kaari. Konngol ngol woni haɓɓata. Haɓɓata ko baɗal baɗowal haɓɓugo pirlitangal e yonta kucitka. Ngam majum en ɗon ƴama kaari noye tegal bo haɓɓirta e ko tegal haɓɓata. Ngam en andi baɗal baɗowal bukete baɗowo e baɗaɗum. Yeru nyamgo o nyami nyiri. O woni baɗɗo
nyiri woni baɗaɗum. Baɗal kandungal hutinirego nder bolwaɗe kaari woni haɓɓego tegal haɓɓete tele kaɓɓete. O wi'i tele ɗiɗi haɓɓata. Tele ko kewal kongol tegal iwgol gila baɗal mumal te'go. Ngam majum en paami kaari anda kutinirki battudi alkule. So andino ndi o wi'ata no haɓɓata, o wi'anno tan kaɓɓata. Ciwaɗum bolwaɗe ɗe woni kaari wi'atano tele ɗiɗi haɓɓata, o wi'anno tan tele ɗiɗi kaɓɓete. ɓi ballo tokkitoren bolweteɗe men tabnyol maani. Nder bolwaɗe maako o wi'i en ɗon fuɗɗira be tegal maani e kaari. Ko mbawɗen wallirgo mo ngam o lelta fulfulde maako? Ko ballirten maani woni soyde kutinirki battudi alkule. O wi'i en ɗon fuɗɗira ɗum boofol battudi alkule ngam en andi alkulal fa ɗon wattire alkulal pa haro kewal pirlitaaki baɗe. O wi'anno en ɗon puɗɗira. Ballal cakitingal woni kutinirki maani kongol be. O wi'i fuɗɗira be. Boofol ngol holli en maani anda hutinirgo cekirɗe. Ngam so andino kutinirki cekirɗe o andan no fuɗɗira tan he'ananno mo. O woda haaje ɓesdugo kongol be nder bolwaɗe ɗe. Fuɗɗira ko baɗal mumal fuɗɗugo ɓesdanagal sekirde ra pirlitangal. Sekirde nde'e sappanto en baadi puɗɗam ɗam. Dammuɗum bolwaɗe ɗe woni maani wi'atano en ɗon fuɗɗira be tegal maani e kaari. O wi'anno tan en ɗon puɗɗira tegal maani e kaari. So o wi'ino tegal maani e kaari puɗɗirten bo ɓuranno wodgo. ɓi ballo o yaani wi'i min teeni mo Jamila. Boofinoye moytanten o yaani ngam jango o wolwa fulfulde laaɓnde. Boofol gotol moytanten o yaani kangol woni teeni ko baɗal mumal teenugo pirlitangal. Teenugo o teeni ɓe teeni, teenuɗo o teenuɓe ɓe, teenol ngol teenu kiki. Teenugo firi yahago heɓa leɗɗe kuɓɓirteɗe yiite nder ladde. Ko o yaani yiɗi wi'igo goɗɗum ko o wi'i goɗɗum. Te'enugo woni baɗal laaɓngal. Te'enugo ko baɗal mumal te'ego ɓesdanangal sekirde na. Te'enugo o te'eni ɓe te'eni, te'enuɗo o te'enuɓe ɓe. Ciwaɗum bolwaka ka woni o yaani wi'atano min teeni mo Jamila, o wi'anno min te'eni mo Jamila ngam cendirki teenuki e tegal. ɓi ballo timminiren tabnyi ɗi'i tabnyol wayne. O wi'i mi teeni Abubakar sahabo Maryam. Ko mbawɗen wallirgo mo ngam o laɓɓina bolwaɗe maako? Balla ka ballirten wayne ko kutinirki kongol teeni haro no kuure te'eni hutinirte. Teeni ko baɗal mumal teenugo pirlitangal bana mbinoɗen haro tabnyol o yaani. Teenugo o teeni ɓe teeni, teenuɗo o teenuɓe ɓe, teenol ngol teenu kiki. Teenugo firi yahgo heɓa leɗɗe kuɓɓirteɗe yiite nder ladde. Te'enugo woni baɗal laaɓngal. Te'enugo ko baɗal mumal te'ego ɓesdanangal sekirde na. Te'enugo o te'eni ɓe te'eni, te'enuɗo o te'enuɓe ɓe, te'enol ngol. Ciwaɗum bolwaka ka woni wayne wi'atano mi teeni Abubakar sahabo Maryam. O wi'anno mi te'eni Abubakar sahabo Maryam ngam teenugo leɗɗe sendire e te'enugo jiwo.